Fouta. Fouta sa innama jijam lalla e berdam mi joji musti kodomi doyli ngagan aduna soften nyamri belndi mettita haaju bona mi hamto mi sabito mi mijo hanki mo mi tawaka hanki mo tindanani hanki ma sangay sangare nde kolli beli mbebani jammaaji dingire boobe sagataabe lewlewe deminaari Fouta gilanangi ma muti lewru maronki ummade samba ari gendiyan ngari cuudi e tiagal fiaka moggi gande ma jadda birni aadaaji ma puyna cuudi ngaluma wujja neddaagal ma tama Fouta sa innama mi joji musdi kodomi bibbe ma hanki yontaabe hande ko wastaabe jaleede hanki boji hande jambaragal hanki daminaari hande dimaadi birgi waddo toobe godani anbe heege dom kam majjere e nyaaw ndoki galle baba mbi kala jaltudo mi tadja holto hamma yero yel woni danga yummum yolima bolume gulli luuki jehi maaje bebi ndungu koy miijo heddi gese cooyi bille kewi dingre pusi awobe aynaabe remobe dannanima ndi jawdi be jiitata gonti renobe galleji be lambe hesbe hesobe galu gummingo dole miskineebe do be joodi liggotobe ndi baylani ni waylata joti Fouta tuba ko wiya Fouti sabu yimbe maw funti kono tuba ha ko ina woce ndeke funti ne bacce so tobo yurani do yo tobo yuru les aduna bonani boy so dole ndonki yo dole kebo so kalfaani juuti so jawdi funti so jamfa hoyni so daminaare fuyni yo ndimaago futtu yo yondi kinaari ittu yo holaare lottu yo katantagal dottu anbe yo ottu kalfaandi yo nattu jam yo artu boji yo cattu so laabaani en battu